Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrika. Yeebiyankooɓe Weltaare TV e denndaangal calsaltiri pelle men, jam Allah hiire moɗon. Bottaaji ɗe ngottaama, tufemeeje ɗe njaraama, atoyuuji amiraama, connexion ŋaaji mbaɗaama, moni fof ƴetti écouteur-uji, waɗi e noppi mum, hakkillaaji ketti e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. E kala sahaa, e oɗo sahaa, eɗen keewi addude yeewtere men, yeewtere nde kinnirɗen toɓɓere ngaanuma. Ɓe heen ene mbiya jolngo miijooji, heddiiɓe ɓe ene mbiya loowdi, luɓe min nopti jooni jooni, mi arta e mon. Loowdi men hannde ko ni sifori, njottoɗe no feewi. Ko ɓee ɗo sehilaaɓe ɗiɗo, sehilaaɓe ɗiɗo rewɓe, ɓe yimɓe fof ceetti sehilaagal hakkunde mumen. Eɓe nguurdi, kamɓe pijji, kamɓe mawnidi. Allah waɗi mone maɓɓe fof naati e suudu fenaande, woni heɓi dewgal. Heen gooto joom galle mum wuuri ko to leydi France. Keddiiɗo joom galle mum ɗannorto ko to Dakar. Kamɓe suddiiɓe, kamɓe rewɓe ɗiɗo ɓe noon, sehilaaɓe ɓe ngoni ko to wuro men, en cuɓiima waasde haalde wuro ngo. Mo joom galle mum woni France o noon, e kala sahaa ene heewi artude. No Allah waɗata, musidɓe tedduɓe, cuddiiɗo makko ƴetti heen reedu. Keddiiɗo on e joom galle mum mbiɗen wuuri ko to leydi France. Ko debbo jontaaɗo, jooɗɗo, kono yimɓe fof ne teski e makko famɗude koyɗe, ene teski e makko kadi, musidɓe tedduɓe, nde reende hoore makko. No Allah waɗata, to moƴƴuɓe woni fof, bonɓe nan ɗoon. Woodi gorko jarnuɗo mo njaram, tawa ene waɗi ɗaannooje, musidɓe tedduɓe, o ɗaani wonde e makko. Kanko on debbo noon, o teskiima, o jooɗiima lebbi ɗiɗi, o yiyaani ƴiiƴam fiilayru. Ɗum jaaki mo no feewi, o haalani sehil makko o, o wi kanko de omo jogii kulhuli. Lebbi ɗiɗi jooni o yiyaani ƴiiƴam fiilayru, kadi o teskaaki kanko wondude mo e gorko, kono no o yiiri hoore makko ni, o wonaa kooliiɗo ɗum no feewi, musidɓe tedduɓe. Musidɗo makko o wi ɗum noon yo waɗ feere o haalana neene makko ɓaade kamɓe nguurdi. O haalani yummiraaɗo o, yummiraaɗo o wi mo alaa ene waawi tawa tan ko caɗeele goɗɗe njogiɗaa, sabu eɗen nganndi e kala sahaa eɗum waɗa. Muño haa ɗo e lebbi tati, musidɓe tedduɓe, ummonoɗen ɗum. Ɓe njooɗii haa timmi lebbi tati, haa ɓe naatani lebbi nayi, o yiyaani ƴiiƴam fiilayru. O ɓeydi heen jogdaade fayre, o natti yaltude galle, o yenna tigi tigi ko cowiɗo, musidɓe tedduɓe, mo wonde e on ngaanuma, omo woni nder galle, o yaltata. Wuro ngo fof noon alaa gannduɗo ko cowiɗo so wonaa yimɓe tato. Woni sehil makko debbo o, e kanko cowiɗo o, e neene makko jibinɗo mo, ko ɓe tato tan nganndi ko cowiɗo, musidɓe tedduɓe. No Allah waɗata, kanko sehil makko on e hoore mum ko cowiɗo. Kiraaɗe kirtaama, koyɗe puɗɗiima taƴondirde, ŋatiwere fii ɗum, musidɓe tedduɓe, rondaama, nawaama suudu ngarwinirdu woni to dispensaire wuro maɓɓe. No Allah waɗata, suka debbo o, mo joom galle mum woni Dakar, on piyan piiɗo keɓɗo ŋariwere, o jibini toon e jammaagu he, o dañi ɓinngel dewel. Sehil makko on e ɓe ngarti ɓe leliima seeɗa, kañum ne ŋatiwere fii ɗum e jammaagu he jibini, tawa kadi jibini ko ɗoon e nder galle mumen, musidɓe tedduɓe. O haalani sehil makko o, o wi, "Min de mi heɓtiima e jammaagu he." Sehil makko o ne tawa noddino mo wonde kañum e hoore mum heɓtiima, dañi ɓinngel dewel, o wi kanko o dañi ko ɓinngel gorel. Sehil makko o wi mo, "Wadde ko ni mbatten, ƴettu ɓinngel ma ngel ngadda gaayi. Sen ngaddi gaayi, mi wadda e ɓinngel am ngel, So mi fini subaka, mi anndina galle o fof, mi anndina joom gallam wonde mi heɓtiima hanki jamma. Allah rokki kam funeeɓe dewel e gorel, musidɓe tedduɓe. Ɓe mbaɗi noon feere cehilaagal hakkunde maɓɓe. Ɓinngel addaama, o haalini galle maɓɓe ko puniiɗo. O noddi joom galle makko to Dakar, o wi Allah rokki mo funeeɓe, o dañi dewel e gorel. Joom galle o holli heen weltaare mum no feewi. Innde faandiima, hebliima toon keɓungal. Ari, musidɓe tedduɓe, waɗi innde wonde fayida no feewi. Nde won noon kamɓe rewɓe ɓe kadi ko ɓe sehilaaɓe, sehilaaɓe no feewi, haa worɓe maɓɓe kadi cehilaagal ari hakkunde maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, on ɓiɗɗo gorko, sehil joom galle, on ɓiɗɗo gorko, gorko inniri sehil muɗum guurɗo to leydi France, musidɓe tedduɓe. Ɓe nguuri e ɗam nguurndam, eɓe mofti on sirru. Alaa gannduɗo on sirru so wonaa kamɓe tato, woni sehilaaɓe ɗiɗo ɓe e yummum o to mo joom galle mum woni France. Eɓe nguuri e ɗam nguurndam, ɓiɓɓe ne heen e mawna ne pija. Leegal fof e wuro fof ne wiya ko funeeɓe. No Allah waɗata haa sukaaɓe puɗɗi mawnude seeɗa, puɗɗi ƴeestaade. On gorko guurnoɗo to Dakar, Allah hiitini mum haajaande yalti aduna, musidɓe tedduɓe. Ko commerçant ene joginoo kaake, ene joginoo galleeji, ene jogii jawdi ndariindi. Ndonu waɗa ko ɓuri heewde e ndonu faati e juuɗe oɗon ɓiɗɗo gorko. Tawa kadi on ɓiɗɗo gorko, musidɓe tedduɓe, fuɗɗiima ƴeestaade, fuɗɗiima mawnude. No Allah waɗata, mbiɗen en ndiwi seeɗa caggal nde on gorko gonnooɗo France, ɓooyataade mum artiino, o wondi e cuddiiɗo makko, Allah rokki ɓe ɓiɗɗo, ɓe dañi ɓiɗɗo debbo, musidɓe tedduɓe. On gorko ruttiti to France e kala sahaa ne arta. Ɓe gaane, musidɓe tedduɓe, nani ga nguurde neene mumen. Baabiraaɗo yalti aduna, ɓiɗɗo roni, o hette société o, o hette kaake ɗe, o roni ɗum, musidɓe tedduɓe, elle kadi mataw ko ɗon kaake ɗe panno. Kaake ɗe ɓeydi ƴellitaade no feewi, société ji ɗi ɓeydi marsude, butkaaji ɗi ɓeydi marsude, alhaali o fof feewi haa cikka mataw ko aan waɗani hoore maaɗa. On suka gorko noon o yonti resde, o wi kanko de, ɓaade kay tokara makko ne jogii ɓiɗɗo debbo, alaa mo o yiɗi resde so wonaa on ɓiɗɗo debbo. O rewi waɗde ŋuttu ŋuttu, gila to o haalatnoo leso mo haalda e sehilaaɓe makko, haa neene makko tini, neene makko neɗo mo o tini. Nde tini ɗum noon moykini, yehi haalanoyi sehil muɗum, wi anndu koye bone nan ɗo ŋeñe. Ɓiye mo neemi o, mo mbimɓe fof cikkata ko ɓiyam, nana yiɗi resde, wi noon alaa mo yiɗi resde so wonaa ɓii tokara muɗum, alaa mo yiɗi resde so wonaa ɓinngel ma dewel, ete aɗa anndi ɓinngel ngel ko miñi ko. Ɗum noon, saɗa waawi daroɗaa no doole ma ponno, mbaɗen feere fof kaɗen dewgal ngal, so ɗum alaa, ɗum to fayi ɗo moƴƴaani. Ɓe ngoori noon, yummiraaɗo waɗi feere kala yiɗde rumtinde mo on debbo ronki. O yehi, o yettinoyi ƴamal to yummum cukalel dewel ngel, musidɓe tedduɓe. Yummiraaɗo o ɓinngel ngel de wol mo haaldi, wol biinoɗo ne yiɗi koko rokki. Kanko noon o yondinaaki e ɗum, o ƴetti téléphone makko, o noddi tokara makko to leydi France. O wi tokara makko o kanko de omo yiɗi naatde dewgal, alaa mo o yiɗi noon, alaa mo o yiɗi resande so wonaa tokara makko o, alaa mo o yiɗi resde so wonaa ɓinngel tokara makko. Tokara makko wimo aan kay saɗa yiɗi, hay sinno wol ƴamnooɗo, ɓaade kay humaani, saɗa yiɗi ko aan ndokkanmi, alaa ko haali noon, alaa fof meeɗɗo arde ɗo e laakti ɓinngel ngel. Ɗum noon mi rokkiima haa yeeso Allah. Junngo ko ɓiɗɗo, ko junngo ma woni, dewgal nde njiɗɗa fof ko ndeen watte, musidɓe tedduɓe. Baabiraaɗo to rokki, yummiraaɗo ga nan ga sali, ene wi ɓinngel ngel, musidɓe tedduɓe, koko rokka, koko ƴama. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, koye oɗon ganuma ɓeeɗo yummiraaɓe ɗiɗo, ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo sehilaaɓe ngoni. Mbele ɓe daroto feere fof ɓe kaɗa dewgal ngal waɗde, walla mbele ɓe ɗaccat dewgal ngal waɗa? So dewgal ngal waɗi, eɗen nganndi o resata ko miñi ko mo jiido yumma gooto, musidɓe tedduɓe, walla mbele alaa, ɓe pirtat fenaande nde haa laaɓa, ɓe kaalana ɓe goonga, ɓe mbiya an oɗo onon jiiɗo yumma. Musidɓe tedduɓe, ko oɗo nganuma ɓeɗo rewɓe ɗiɗo gondi, ko oɗo nganuma musidɓe tedduɓe woni yewtere men hande. Eɓe cohli noon ballal moni foof ko dimo e miijo mum, ko musidɗo mon, sehil mon, Ghady Abouba, ketki malaki jaam.